e namdal meɗen gongal ko mataw fijjannoɓe caggal ɗum jiiɗi wattude ɗum e dewgal e wallahi ko so on mbiyata ko allah wallu régularisation firti ko gasra tan mi gonno joginoɗo gasra yiɗi yo heptine ɗum ala ko bonnata inchallah jomiraɗo haali firti ko ene sella zani to la yankiha illa zani o mushrik firti ko dewgal ne sella no dewgal selli hakkunde heferɓe hakkunde julɗo e kefeerom sakkono hakkunde julɗo e woppoɓe bakatu yaltintaɓe dine l'islam ene sella woni riwayatuji tan wiɓe sowonaɓe tuuba en ko nandi hen ko en malik wonko egga e makko wonde soɓe dañji walla ko nandi hen ɓe ndesodirta kono ɓuuri sellude tan ko kamɓe yo ƴeewe tan yo taw ndiyam karmuɗam heddaki e debbo e ha ranga makko laaɓa e ndiyam karmuɗam ɗam caggal ɗum ndeɓe jiiɗi humde dewgal mabɓe foof ɓe mbaɗa ɗum so yiiɗi joni tawi debbo joni ɓe jibidini debbo so wiima e ɗo jibini ɗo tan so wi lamñande jibini kuma dewgal mabɓe inchallah walla jomum yalti régle uji tan wonde régle ka yalti funnague tan dewgal mabɓe hume kora ɓiɗi tan hina sella inchallahu ɓe ndesodira e wallahu alam fijirde mabɓe nde harminta dewgal hakkude mabɓe wallahu alam e namdal men gongal kombo salliginaki memde kamil ne sella haalate ko yimɓe ɗiɗo gonduɗo e janaba on wiya ne harmi ko heewe anduɓe noon mbi walla gonɗo e fiilayru kono hay ɗum ɗo enne anduɓe hannde mbi ko so tawi joomum ko kamil mbaɗaɗo e téléphone walla mbaɗa e ordinateur ne sella joomum jangga ne sella joomum ƴettata yejjidde saabu fiilayru mone balle élève joni so wiyama haade ko piili tan kanko jangganoɗo ɓuurano yo jooɗo wotaw janggoye ɗum ko caɗele jomuma adda ɗum daɗede ko nandi hen jangguinowo yo jooɗo balɗe mum ɗo wota ar ndew ɓesni nde ɗeɗo balɗe foto ar ɗum ɗo fof ko caɗele ne adda yejjidde ɗum noon ko raɓɓiɗ tan nela sa lah wi ko subhanallah innal muslima la yanju so julɗo soɓata ko allah wiito ko la yamassuila al mutaharun fante ton ko fanda ton ko sheɗineji wona julɓe fanta hen kono tan mbiɗen kanko wasde mbo salligade ɗum hattamo kono tan ɓuuri moƴƴude ko neɗɗo haysoɗa wi assalamu aleykum calliɓoɗa walla tamoɗa tamaden wiɓe banda men nela sa lah sallam goto sahaba wi mi wirtimama embo taaro calminimo embo salmitaki o ummi noon o fayi e mur tatan wonno ɗon o taami hen o salmitimi o wi gañomi salmindema ko mondane laaɓalay ƴe tan salminano ko zicre ko zicre ɓurɗi mawnude banda men salminani ene jawat tande kono salminani guel bamen adama souvenir bamen adama annabaɓe foof ko assalamu aleykum mbiyata malaikaji mbimo ko assalamu aleykum allah wi ko assalamu aleykum e so tawi neɗɗo yiiɗa ɗum firti ko malkisaɗo añata ɗum allah wi tahiyata min indillahi mubarakatan tayiba nduɗo wona naguen def wona hihon wona nawari wona bonjour no wona bonjour wona hawario wona hay hunde assalamu aleykum très simple ko nangata e ma e waktu ko sa waɗi ɗum o jo assalamu aleykum eɗe ko salminali keddiɗi foof mataw ɗi ɓurani ɗum hoyde assalamu aleykum jambalɗon jambeɗɗon sawi tan windu tan waɗa o joɗi ƴewan foti ƴettema salmine e wolof salmine bamrankore salmine serere nafio foof sa ƴeewi mataw konnguli ɗi ɓurani raɓɓidde e konngol assalamu aleykum kono konngol salamu aleykum yi kota allah yonoɓe ƴetta ɗo mbadata hen neɗɗo so jumani ko nela sala sam rewi ɗo malaikaji ndewi ɗo allah rewi ɗo ɗum tan o yonan ɗum so wi a yantata e ɓe firti amalkisama no allah yoɓe ceerno men ratibe nabul sy mbo dañani allah ala ko dañi dañɗo allah ala ko waasi wadde dañɗo allah ko nangguli weelowi makko yo allah waɗene ɓen wurno men hen wara men hen eywa basɗo allah ko doganɗo tikkere makko yo allah dandu en hen dandan en hen nanno juuɗo foof dew allah jokko en ɗo wadde ko raɓɓiɗ tan mbo wondani salliga ne sella janggude deftere kami ala ko bonnata inchallah kono ɓuuri kono haalate mbiɗen ko gonɗo e janaba walla e fiilo ɓen kalte amma wasi wonde salli ala ko bonnata inchallah kono ɓuuri moƴƴi tan ko jomum waɗa salligo walla taamo e walla hoore assalamu aleykum ceernam ceerno sall gannda allah kulɗo allah janngowo juulowo birdowo birtowo baarowo allah baɗirowo allah a salminama a juurama a manama a mantama a ñaganama allah moƴere yo allah ayni reena yo allah addu cellal kewgal duumigal yo allah hokku en duumaji ko moƴƴi yo allah hokku en battane moƴƴe ya allahu ya rahman ya rahim ya rabbal alamin yoallah jañde jiidal yo allah waɗen yiideɓe dow jaam ceernam ceerno sall mi yewnima no feewi kono yewende ma yewendeme maɗa haaɗimi jaggudemi tan hami ron ko ɗanan ko kasteji ojoji keɗɗotomi ɗi so ɓeɗa heɗoɗi tigrigui ɓeɗa heɗoɗi tigrigui rigrigui won noon ɓeɗa heɗoɗi no feewi e way kono eɗen gondi jamma e ñalawma ni min gaga am ga
en ciatan hay nyalom go ko en goddi defen ko berdo men jindir sisma e noppa men ben helma jassa ko helade o jojji ma hewtuma fuf dewoji do ben hedo e sayim neddi makati o do o jogeji won yewtere jewtunda nyanden waji goto naajma do e le ko yiti yettore makko ni kono o namnin ma ko sayi fijoobe en kumene jaabi daw mbiida anata humata atata hil humete eyi musidaabe tan wurdu ngurdam dam feewayi tagal dum jida wurtide ngurdam mojam won dewgal mbiida an tetaake akumata dum kata tetaake humete e findu mudum ha mbiida wadi duubi chofanay ko to gabodo kono al hawra eden an nan den do dewul kana meda hawri demaji e min non tagal dum non o do o jokki tum dum ko dudal ma hekay dudal cheyam sale o do ustaz jeewto do adan dum amul ja le mamudu re manda jaako moy ko ey yo non bi minelma o joomi jeew tawi won ko famda haale mi ronki famdu do se ey ne way non taw ko jendu de cheerti aha parce que an kam no biiru day ni ey su tawi ne hasba makam won kam do waka yawtudi saxane yetto resde wala o fiye hem rebugul tay ko gorko desnodo kam o mi restudi te o tora mon fijo lawol wadi ko yo warno biin day ni on kam yettuta ko resde ni ey o do kadi won ko haali do sedde ne way taw go min tan manki famde hakil dum tegi neldum o jo be da famde parce que kam wa famde dum ko andaw an kam be den makka cherna ba be den dum do hakil ni moy ey no way won saw ko min manki famde no wiri ni taw to kefer mal taw juldu desno kefer mal dal be namni do ha bura labde sa yidi jabu dam fena te do ton direct mbassa jabani sud moni e dudale do tan eden ba famdirdo a jaram cheno sam ali assalamu alaikum wa rahmatullah alhamdulillahi rabbil alamin wa salatu wa salam ala man la nabiy ba'da e sambatura salmina ma jura ma anyaga ma duwa ko non ka danel dam duwa ngay ka musidu ka miral ka kuddido ko kalda ko ko min wi non mi tawataake dewgal ngal mumata dewgal ngal mi tawataake dewgal ngal wano mbeden di seriyaaji di pawi may makko hol pawdi di makko alla pawdo mo diine makko di ko mo nyaawre diin kay ha wogasande goddi jeewe taw ko desdo sari alla wi ko yo ware mi waawa war dem mi waawa yamir yo wone kono kala ngo sari alla taw resani alla wi ko fi boggiti am dere mi wa war dem wa fi dem bogu tem dere kono nyaawira ngu sawri allah min dalilam nan dalil ko wi azani la yanki illa zaniatan aw mushrika o yitina nayo o ko hurrima zalika lil mu'minin dum harma gongi mballa ko harma gongi allah min bidu hunyaru azani la yanki illa zani aw mushrik umari ko rendinde ma sa wapani wonde jinowo tan debbo fo mun desda jina ngata yabbar koy felama nganda ko rayo jofoto ay sada janga ay tafsira ay alay sako jewato termination ayato ko ton halaka jofoy azzaniyatu la yankiha illa zanin azzaniyatu debbo jino la yankiha restamu illa zanin sona gurko jino wa zaniya ka halaka jofoy ngindango yittare ho yaayo wannon halaka ni juti o jomno e halaka wo hurrima zalika ala almu'minin dum harimna me gongi balla sa sen su dum benni su jomum wi ala e mo wayi humene den selle o rutoyi maliken cellinta est ce ngo dali malik ala kango buri malik andu dalla ma burdi kango buri malik malik buri musuj dalla ala malik yebbi koy felane laado nelaado kala be garno mbiyami jindi taw ko resbo warat dum on sari o wadi on woppi aduna sari mo wadi woppi aduna non atanka aduna o gasani ko on sari tan masata dum woni fama muyam su dum benni bidana ni moy dudulam he dudulam gal ko dudulal aduna fof cherno hen fof en hala ko fami ko namnal non so wadi masala so wadi dudulal tan be jaraka to wodi yaruga wodi yaruga te kanji didi fodi gona gonga wodal heddibe fenane woda halbe gonga minen non min kam e nandudo e am min bi ko haden sharia goddo fawede ma ko sharia allah ma fawno e ma ko yo wade taw mbe dandi kam sharia allah ma ko fawno e desgo so wada mo on kam resangati on warati
te ko on sare ne laade nyaawira hayalte duno ko on sare Umar bin Abubakar nyaawira hayalte duno on sare Umar bin al-Khattab nyaawira hayalte duno on sare Usman bin Affan nyaawri sare hayalte duno on sare Ali nyaawri hayalte duno jonno bande men ko be mboni khulafa ar-rasidin men laade hokkuno fever kala ko mbeden jeya dine jonno an gardo sagal hol dalil mo dewdaan aha dalil ma de ko nyondo hol dum bayde aduno boni so be kuma naka be kontinde ko jina dum wona dalil wona dalil laysa bi dalil wona dalil qur'ana halanum hadisalanum ten lak yino ko taraktu fiikum amrayni lan tadillu ma anta masaktum bima kitab allahi wa sunnati mi daggidi on gede didi on magata abada lan ko harfu nafyin wa nasbin wa istiqbali to don jagge qur'ani hadis on magata abada o hada no kitab allahi wa sunnati no defteral ne nyaworono ni dum daldu mon no sunnal nyaworono ni dum daldu mon est ce ko a haali do aduna so boni batireni banda men gonga ne labe ne wi cer ko famde non sadi pamon jangde sadi famde sadi njanga pama ngollira kadi sadi wonnon aduna mun fondi di jawti ina hala ko weli dum al halalu ma halallahu wa rasulu wal haram ma haramallahu wa rasulu degi ko allah ne laado dangni hadimi ko allah ne laado karmini la hilata fi fere goddo ala hen ad-dinu ala al-ittiba'i la ala al-ibtida'i dine ko reftudo ne laado wopirnoni puddugul ala fodde ko pamide min kan so lenno ni temdo ko dadda ko dalil assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh jazakallahu khaira merci.